على ويا ساكن العلا، أي أحق عباد الله بالمجد والعلا. Cheikh Oumar wi رسول شفيع في القيامة مرجع. صلاة وتسليم علي علا على ورب الورى الخزي ألا إنه مدر إلى الأوراش على أتم الأراجاء أبعد مسعلا. هدى ملك العمار وافتك وذلا. هدى ملك الأمار وافتقه العلا. وعمر ذا لب ودمر قنعلا. وعلى الأضر بمحمد وببنته وببعلها إليهم شمين أعلام الهدى وبسعيه وتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى. فاستقام يا خير من ودى أسات له اليدا. الله أكبر جل ربي قد أبى وتسرمدا. ثم الصلاة مع السلام على النبي المهتدى والآل وأصحابه ما دام ما زاد سدى. Machallah. En mbeltiima. Gilnaani ko an. Ar jooɗo ga. Alhamdulillah. Allah addani en kadi hoɓɓe men. Machallah. Allah addani en huunde e hoɓɓe meɗen. Caggal en bismiima Ceerno Daawuda en, Ceerno Mansour en, en bismiima Ceerno Siré en. E Allah addani en kadi Dumganaaɓe ɓe ngannduɗaa kala ko woni sababu jooɗa haa ɗum ɗo ene waɗe ko kañum en. Eɗen bismooɓe noon no feewi. Bismilla maɓɓe e gardugol raisa o, hono Ceerno Amadou Dahara. Bismilla makko, bismilla mooɗon onon Dumganaaɓe. Ko wona ɗum ko hono denndaangal galle o fof kadi ene bismo on onon almuɓɓe ɓe Allah naanni ɗo hennene e oɗo galle. Hono Neene Hawwa ko bismiima on onon almuɓɓe, o hokki on 10,000 e piisuuji ɗiɗi bagi. Omo bismoro on ɗum noon. Omo wiya on bismilla mooɗon e galle he. So on keppaani, on kaaɓaani, kanko kam o heppaani, o haaɓaani. O wiine kadi ma o artu ɗo laawol gonngol. Ɗum ɗo noon o wi ko yon cood Kleenex. So on mbarñi momtiron. Wonko ɗamina goɗɗum e arano. Kleenex mbiɗon en cood. 10,000 e piisuuji ɗiɗi, inchallah. Jooni paaɗen koye Ceerno Daawuda en. On sahaa, so en ngummiima ɗoon kadi, ƴeewen holto paaɗen, inchallah. Ceerno Daawuda, no wuliri fof ne moƴƴi, inchallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Banndiraaɓe, njaafoɗon. Machallah. Mami artima. Ceerno Daawuda, njaafoɗaa mi seeɗa. Ɓe mbii ko baɗɗiiɗo yanata. Ko 20,000 e piisuuji ɗiɗi. Woni wutteeji nayi. Ko baɗɗiiɗo yanata, ko min juumɓe. Njaafoɗon. Inchallah, Ceerno Daawuda continue. Eyi, caggal yettude Allah e juulde Annabi o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Oɗon ɗacca hakke, no waawi taw woni ɗo tan ko jimri, kono alay sago en calminat, mbeddoɗen heen konngol no foti fof. Sabu mo ngarɗen sababunde mum o, mo Allah addiri en sabu mum o, woni Ceerno Ahmad, enen mbiyata Almuudo Bewɗo. Ko neɗɗo guurdaaɗo mo ngannduɗaa Allah waddi en e muɗum. Neɗɗo noon, so Allah holliima e muɗum moƴƴere, ena haani so a arii e koreeji makko, kollaaɓe ko moƴƴo, kadi kaalanaaɓe ko moƴƴo, kadi so eɗen njogii haalde ko wonaa ko moƴƴo, ma en kaal. Kono ɗum noon no waawi taw onon jooɗiiɓe ɗo ɓe ɓuri mi haandude e haalde, ɓuri mi waawde haalde. Ɗum noon ko ngol ɗo konngol tan e salminde, e juuraade, e anndinde Boosayaaɓe ɓe, Yirlaaɓe ngarii ɗo renndude e maɓɓe oɗo jamma e janngo ñalawma o kadi, so Allah jaɓi, inchallah. Ɗum noon en njettiri Allah ɗum ɗon. دع الإطناب قل كل البرايا. دع الإطناب قل كل البرايا. أنيل ما أنيل بالمبين. إن قلت قد أطنبت في التوصيف قلت نعم. Nde wonno كل المقام له حق فلا تضم. مدح المصطفى فوز وغنم، فما حرج علي من الحنين. Wadde ɗum noon mbiyen: كيف ترقى رقيك الأنبياء، يا سماء ما طاولتها السماء. لم يساووك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم والسناء. إنما يا رسول الله، إنما nelaaɗo Allah, إنما bi baaba Abdullahi, إنما tan maama Shaybata, إنما korsuɗo neene Aminata, إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. Anta an woni مصباح كل فضل، فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن حال آدم الأسماء. لم تزل nelaaɗo Allah في دمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. ما مدت، ما مدت nelaaɗo Allah فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. تتباهى nelaaɗo Allah بك العصور وتسمو بك العلياء بعدها علياء. وبدا، وبدا nelaaɗo men feeñi. وبدا ɓurɗo winndere feeñi. وبدا perɗo Makka fay Madina feeñi. وبدا cellinoowo feeñi. وبدا ɓurɗo winndere feeñi. وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه الكرماء. نسب nelaaɗo Allah تحسب العلا بعلاه قلدتها نجومها الجوزاء. هبذا nelaaɗo Allah عقد سؤدد وفخار. هبذا nelaaɗo Allah femre سؤدد وفخار. Anta an woni يتيمة الأسماء ومحيا nelaaɗo Allah كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. Mbiyen on saanga وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد cuɓaaɗo وحق الهناء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد ɓurɗo winndere وحق الهناء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. فتداعى إيوان كسرى ولولا آية من oɗo cuɓaaɗo ما تداعى البناء. فهنيئا weltaare woodani ليمن آمنة. أنها حملت أحمدا أو أنها نفساء. Karay siraagal Nelaaɗo Allah. وتغدى بالصاع 1000 جياع، وتراوى بالصاع 1000 زماء، ووفى قدر بيضة من ندر دين سلمان حين هان الوفاء. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ilaahi joomam ya sellinam taw mi tampataa. Ay alhamdulillahi mantoyen, Qursiyu biyeteeɗo Ahmada. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay hamdan mi yetti Mustafa, jom newre kala rafina sellina. Ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Jom himme jom hembe woni Nabi, kulnoɗo Uhudun e Khaybara. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Jom himme adunaaru soklataa, mami laato haa abada gawlo ma. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Jinneeji njaaɓiima Mustafa, dow hirndi ngam yaade Taybata. Ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay jinneeji njaaɓiima Mustafa, dow hirndi ngam yaade Taybata. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay Ummu Ma'bad ne seedi ma, nde mirtuɗaa murtu newre. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay Salman no nan ma to Taybata, o siñi weltaare haw. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay da humpiti golle Mustafa, o andi on tigi o jooɗo. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Ay jullaare ñuuñi e fergo ma, mo lotti ina ñemba yaadu ma. Ilaahi joomam ya sellinam, ya sellinam taw mi tampataa. Jam are men malal ari, deke Taybata heɓi. Jam are mon malal ari, hande Taybata heɓi huda. Jam are men malal ari, hande Taybata heɓi huda. Jam ari ɗo malal ari, hande Taybata heɓi huda. Jam are men malal ari, Ceerno Cheikh kay heɓi huda. Yo jam are mon malal ari, Ceerno Cheikh kay heɓi huda. Jam are men malal ari, malal ari. Seydi Ly kay heɓi huda. Jam are mon malal ari, hande Taybata heɓi huda. Jam are men malal ari, Likisayba heɓi huda. Jam are mon malal ari, Likisayba heɓi huda. Jam are men malal ari, Seydi Ba kay heɓi huda. Jam are mon malal ari, Seydi Ba kay heɓi huda. Jam are men malal ari, Ceerno Ahmadu heɓi huda. Ayyo, jam are mon malal ari, Ceerno Ahmadu heɓi huda. Jam are men malal ari, ndeke Taybata heɓi huda. Ayyo, jam are mon malal ari, ndeke Taybata heɓi huda. Annabi min wela wonde gawlo ma. Annabi min wela wonde gawlo ma. Min wela wonde gawlo ma. Annabi min wela. Wonde kawla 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 ma. محمد وببنته وببعلها وابنيهم سبطين أعلام الهدى وبصحبه والتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى. فرج سقام العبد واكشف كربه يا خير من مد العصاة له اليد. فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مد العصاة له اليد. يا الله أكبر جل ربي قد هبى وتسرمدا. ثم الصلاة مع سلام على النبي المهتدى والآل وأصحابه ما جاء وبدا إسدا. Accon hakke de, emin lorli seeɗa tan, nde wonno ɓooyaani ko min njetti. Kadi min ngonaa yimiyankooɓe no feewi, ma taw min mbaɗanno tabarruk tan. Joom jamma o no hannde o ko ɓuri ɗum. Ceerno Daouda, min mbeltiima no feewi. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Vraiment a weltini. Inchallahu taala. Haa jooni kadi ko bismaade hoɓɓe men kadi, kono kadi musidɗo men gawlo nelaaɗo Allah, Allah addi ɗum jooni, biyeteeɗo Ceerno Bana Gueye, gummiiɗo toon to Horndolde. Ko noon ne kadi Ceerno Mokhtar, machallah, gummiiɗo to Sénégal, ari kadi hawrude e programme o. So yimɓe weli so janngo Qur'aana kadi cikka ɓuri. En mbimo bisimilla makko, inchallah. Ceerno Ousmane Siré, Ceerno Siré, en payema, inchallahu taala. O yewtana en no foti fof. On saha, duttoɗen e almuɓɓe Dumganaaɓe, inchallah. Banndiraaɓe, keɗondiren no moƴƴi. Keɗondiren no moƴƴi. Ceerno Siré ko yewtante en ɗo ko, ko siira nelaaɗo Allah. Kala neɗɗo yo waɗ heen concentré ko haalata ko, waɗ concentration. Il faut concentration. Machallah, Neymar waɗi heen 100. Yo Allah lomtin ko waɗa barke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أهل العز والجاه قادة الخلق إلى الحق. صلى الله عليه وسلم. من جسمه رسول الله صلى الله عليه وسلم معطر مطهر منور. من اسمه موضوع مرفوع مكتوب على اللوح والقلم. بدر الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم. جد الذبيحين وابن الضبيحين سيد الكونين محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله رضا تاما عن قطب المكتوم شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبا الفتوحات أبا الفيوضات أبا البركات أبا الخيرات أحمد بن محمد الصادق التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه، آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام للأمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إمام رسلنا والأنبياء الختام. كما قال الشيخ العالم المتعلم: أول واجب على من كلف تصحيحه إيمانه ويعرف مصلح فرض العين كالأحكام بالطهر والصلاة والصيام، وواجب حفظ حدود الحي بالوقف عند أمره والنهي، وأن يتوب قبل سخط الله سبحانه عليه بالملام. وشرطها الندم والنية أن يكف والإقلاع عن غير الحسن، ولا يؤخر أو يقول حتى تعم هداية الله له فذاك من علامة الشقاء والخذلان وطمس قلبه عن الإيمان والحفظ للسان عن صريح فحش وكل كلم قبيح وأيمان الطلاق وانتهار مسلم أو إهانه بعار من سب أو تخويفه لمنع جميعها بغير حق شرعي. محمد بشر وليس كالبشر. Baay Ñas jaabi mo: محمد بشر لا كالبشر، بل هو للناس كالياقوت في الحجر، صلى الله عليه وسلم. Ndente mbiye صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. محمد بشر وليس كالبشر، بل هو للناس كالياقوت في الحجر. Muhammadu ko neɗɗo, ko ɓanndiyanke no yimɓe ɓe ni, bal ɗaccuro kanko صلى الله عليه وسلم، كالياقوت في الحجر. Omo waadi e yimɓe ɓe no hayre yaqut waadi e kaaƴe pukkooje yimɓe ɗe ni. صلى الله عليه وسلم. Muhammadu cuɓaaɗo, ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, o ɓuri mum janta e deftere, kanko woni صلى الله عليه وسلم. Ndente mbiye صلى الله عليه وسلم. الفصل الثامن الذي يتعلق في تزويجه يما خديجة صلى الله عليه وسلم. أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبيب بدعة، أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا بنفسي أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى أخي العزيز، أخي العز أحمد با، يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد شهرين في ذا العام ثمة 25 يوما دون متهم. Caggal lebbi ɗiɗi refti e sumuya makko kanko Annabi صلى الله عليه وسلم, woni waɗde mo confirmé hawrude mo e dewgal hakkunde makko yumma Khadijatu. En nganndi, ma en nganndu mawnude haɗata dewgal. Wonde debbo mawɗo haɗata reseede, resde mawɗo harmaani, boni tan ko waɗde ko boni. Aha kay, خديجة ضمها بالجزر حائزة، walla mbiya حائزة بالجزر. حياتها, nguurndam makko fof, kanko صلى الله عليه وسلم. غيرها المختار لم Wona 25 ans, صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Juule e Rasulullahi صلى الله عليه وسلم. Nden woni إنكاحها فيه من دون ما وزن, ko aldaa e ɓeydugol. Ko ni duuɓi 25 kanko Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم o waɗiri dewgal, te aldaa e ɓeydugol. Ɗo لا خلاف, luural alaa heen. إن المزوج, aynu kumal ngal. إن المزوج قالوا العم وقيل أخوها وقيل والدها سكران بالإثم. إن المزوج, aynu kumal ngal, wiyaama ko bammakko tokooso, wiyaama alaa de ko baniiko gorko humi kumal ngal, kanko yumma Khadijatu. Wiyaama alaa kadi ko bammakko mandiloowo wondude e bakkaat, ko on humi dewgal ngal. Kono noon jooni o wiyi, jaama jooni, على الثلاثة ذاك العقد قد حضروا، لذلك الفعل منسوب لكلهم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. لذلك الفعل منسوب لكلهم. Wiyaama jooni ngal ɗo gollal taw ina askitini e kamɓe kala. هند تزوجها, Hindu resi mo. Haɗaani wonde mo diwo de, nde hawrata e Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم. Alaa, omo resa dewle ɗiɗi. Hol desɗo mo? هند تزوجها, Hindu resi mo. من قبله, ko adii Hindu resde mo, عتيق kadi resi mo. هند تزوجها من قبله وعتيق. وقيل بالعكس جل الله ذو الكرم، صلى الله عليه وسلم. Hindu resi mo, Atiq resi mo, wiyama ko Hindu adi, wiyama ala ko Atiq adi. Kono noon ala kulli haalin, kala no waawi siforaade o dañi dewle ɗiɗi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haɗaani ɗum resde mo. Sala resa, res debbo cuɓaaɗo, debbo suɓete. Ndesa mo jiɗɗa, cuura ɗum, ngonda e muɗum. Mbasa resde debbo cukalel, fina ceera ɗum, gaybina ɗum. Valeur debbo no mawni, sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no hormi rewɓe, sallallahu alayhi wa sallam. Ko ni o wi wa sayyidu shuhada, yama jooni ko ho sahodimɓe o taw ina tawa. Woni holon Hamza. Zakal aqda, ngal ɗon kumal. No waawi taw qad hadaru, omo tawtora ngal ɗon kumal. Shahiduhu, taw kadi ko seede e kumal ngal. On ɗon sa annda on, on woni sawwaful a'da'i, sawfal ajdani lil humami. Coggowo anɓe Allah hono no ndiwri soggirta gertogal ni. Woni on ɗon woni Hamza. On ɗon o wi ammal habibu, so tawi ko kuɓɓinɗo e dewgal o, fal ammu kafiluhu, ko bappaji makko nehɗo mo, sallallahu alayhi wa sallam. Fal ammu kafiluhu, ko bappaji makko nehɗo mo. Inna nabiyya, ayno annabi sallallahu alayhi wa sallam, la sa'ada al ahdi wa zimami. Sa annda on, on woni malal wonande koreji. Ala mo jiidata e aduna o, ha ɓurma asko walla ha ɓurma ɓingu moƴƴagu. Beltoɗa hen, parnoɗa so wona Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. On ɗon sa annda hono on, ha joni mo haalama Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Inna nabiyya la sa'ada al ahdi wal amimi. On ɗon woni mo gandata jiida e mum keɓa malal wonande koreji. O wi sadaquha kana kafan bakratan wa yuqalu ghayra dha fa ikhtilafun hil fadihati himmi. Balle kam wiide sallallahu alayhi wa sallam. Sadaquha kana kafan bakratan. Teŋe makko ko moni 20 gelooɗi o teŋi mo. Hannde kala teŋɗo 20,000 hawto teŋe muɗum Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ko deenaaɗo e bonande, ko deenaaɗo e waɗde ko boni, ko deenaaɗo e yaade ko boni, ko deenaaɗo e haalde ko boni, on woni sallallahu alayhi wa sallam. Te en jaɓi ɓuraaki mo fenaade sallallahu alayhi wa sallam. Sadaquha kana kafan bakratan, wiyama ni ala wa yuqalu ghayra dha, wiyama ni ko wona ɗum. Alaji Malik wi, fakhtilafun hilfa nahjihimi, fakhtilafun ayno luural hilfa nahjihimi. Ina woowi ɗo amen ɗo minen ahlu siyar en. O daroto wiya ko tati, o wiya ko 30, o wiya ko 23, o wiya ala ko 13. Ɓe kewani hawrude kamɓe ahlu siyar en. Wa yuqalu ghayra dha fakhtilafun hilfa nahjihimi. Nden o wi wa bil jazuri Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awlamaha. O hirsi ko ngela mola, mola ngelooba payba, ngelooba payba ko ɗum o hirsi waɗira yange hakkunde makko e yumma Khadijatu. Nafisatun biyeteeɗo ni woni Nafisatu oɗo, kañum dambannooɓe fa dasisun ghayra muttahimi. O dambannooɓe heedno secret hakkunde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam e yumma Khadijatu. Te o wona tuumaaɗo bonande. Sa annda on ɗon, o wona tuumaaɗo bonande. Ima'aha amarat bir raqsi min tarabin, fa malaha yalaha fi dhaka bil isami. Ima'aha amarat, o yamiri horɓe makko yo daysu, yo jaysu, yo ɓe ngam ɓe dippa. Ko limaada, pourquoi eɓe ngama? Mbeɗa ngamri ina dabaniɗi duulɗo d'abord. Par ce que ngamri duulɗo haɗama amde, haɗama rippude. Mbete ngamri ɗi ina dagi. O wi, aha kay. Pourquoi eɓe ngama? Pourquoi eɓe jaysa? O wi min tarabin, sabu weltaare. Sabu weltaare. Dewgal hakkunde Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam e yumma Khadijatu, en mbaawi weltaade e dewle men, saka noon ngal ɗon dewgal. Ɓurngal yooɗde e kala dewle. Ɗum woni o wi, sadaquha kana fa kafan bakratan wa yuqalu ghayra dha fa ikhtilafun hilfa nahjihimi. O rutti o wi, ima'aha amarat bir raqsi min talabin. O wi, mbele alanaaɓe bakkaat walla hen, te kamɓe amɓe ɓe, so tawi ko bakkaat tumnoɗaa ɓe, eɓe keɓa baraaji. Sabu amde e dewgal yumma Khadijatu. Malaha yalaha fi dhaka min isami. Haade a haali ɗum ko mbiɗa yeeso. O wi, qabla nisa sadaqat awladuhu haraju minha siwa al-badru Ibrahima dhul watani sallallahu alayhi wa sallam. O wi, holko woni qabla nisa, gadiiɗo rewɓe fof gonɗinde, awladuhu haraju, koye on ɓiɓɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam fof jalti. Min ha e muɗum siwal badru so wona lewru ndu. Woni holon sa nani lewru tan woni Ibrahima dhul watani. Ibrahima joom jendugol walla mbiya Ibrahima joom ɓeydugol sallallahu alayhi wa sallam so wona oɗo. O, wal ummu Mariyatun, o yumma ko wiyete ko Mariyatu. So tawi a anda Ibrahima, yumma ko wiyete ko Mariyatu. Heddiɓe ɓe fof ko yumma Khadijatu jibini ɗumen. Gummi koye yumma Khadijatu. Ndeke mawnude haɗata barke dewgal. Famɗude addata barke dewgal. Addantuma barke dewgal ko Allah fesde ma barke dewgal. Sabu so tawi aduna o fof renndi yiɗaniima huunde, so Allah yiɗanaama ɗum, a wonaa keɓoowo. So aduna o fof renndi añaniima huunde, so Allah añanaanima ɗum, keɓa haa paarnoroɗa, pallina. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke noon, alaa ko waawi dañeede, alaa ko waawi kadi waaseede, alaa ko mbaawɗa dañde so wonaa ko Allah rokku ma ko. Alaa ko mbaawɗa waasde so wonaa ko Allah haɗ ma ko. Juulɓe añande ma huunde walla haɗde ma huunde haɗataa ma heɓde so tawi Allah no hoddiran ma ɗum e heɓde. Alaa noon ko renndini en ɗo, alaa ko jeyi oɗo sababu, alaa ko jeyi kaaɗo haala e ndeeɗo fodde fof, so wonaa jotondiral sabu Allah e jokkondiral sabu Allah. Qala ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum." Juulɓe fof ko musidɓe. O wi, "Aha kay." Hadis rutti jaabi mo. Wi mo, "La yuhibbu ahadukum hatta yuhibba akhihi kama yuhibba li nafsihi." O wi, "A," o wi, "gooto e mon wonata gomɗinɗo, wonata moƴƴo, wonata timmuɗo, wonata juulɗo timmuɗo so wonaa ɗon ɗo yiɗi musidɗo mum juulɗo hono no yiɗi hoore mum ni." O wi, "Mi nanaani de." O jaabti Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wi, "Man satara akhihi kana musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Aha kay, "Wa man tatabba'a awrata akhihi kana musliman tatabba'a Allahu awratahu fi dunya wal akhirah." Sallallahu alayhi wa sallam. Te o jarriboraaka fenaade, o haalata ko wonaa goonga. Ko deenaaɗo e ɗemngal ngal fende. Junngo ngo koko reena e waɗde memde ko boni. Koyngal ngal koko reena e yaade ko boni. Ko ka ngannduɗaa ko kaaldiiɗo Allah, sabu deftere Allah jippinaa ko e muɗum. Alaa fof annabi dañɗo deftere ina jippinee e muɗum. Deftere Qur'aana so wonaa taw ko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Defte goɗɗe jippinaama e heddiiɓe, kono noon deftere Qur'aanil Karim ɓurnde kala defte timmude jippinaa ko e makko kanko sallallahu alayhi wa sallam. Ko kanko haali kaaɗo haala. O wi, gooto e mon wonata goonɗuɗo ɗo wonaa ɗo no yiɗiri musidɗo mum juulɗo hono no yiɗiri hoore mum ni. Goɗɗo e mooɗon kala mo suuraani musidɗo mum juulɗo, ma Allah suurtu awra mum aduna e laakara. O wi, "Man satara akhihi kana musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Kala on cuurɗo kadi musidɗo mum juulɗo, ma Allah suur ɗum aduna e laakara. Kala jiɗɗo musidɗo mum juulɗo, yiɗiri ɗum sabu Allah, ma Allah yiɗ mo, moftana mo ndesaari aduna e laakara. Ɗum ɗon woni alaa ko renndini en ɗo so wonaa oɗo sifa e oɗo saha no Allah rokkiri en ni. No waawno arde taw wonaa no jiɗirɗen ni ardi, kono Allah addi ɗum e yiɗde men, addiri ɗum no jiɗirɗen ni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadou Ba, fa huwa sadiqun li, ana uhibbu kullu ma wasala ilayhi min alkhayri wal baraka, bi jahi sayyidil wujudi wa alami shuhud, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa sadiqun li, ana uhibbu kullu ma wasala ilayhi min alkhayri wal barakati wal afiya, bi jahi rasulullahi inda Allahi. Lawla ra'ana fawqa jazahu Allahu alkhayr, aw hina ma wajadna fawqa jazahu Allahu alkhayr, sa attasilu ilayhi. Bal ma'al asaf. So tawi eɗen mbawanno mo ko ɓuri ɗum, mbaɗanen mo, kono fa lillahi alhamdu. Juulɗo alaa ko waawi dañde yona ɗum so wonaa e teddungal. Jawdi wonaa hay dara. Jaɓɓal koyngal yaɓɓataa ɗo yiɗa, yahataa ɗo yiɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin. So tawi oɗo jamma wayino wayri, kawisa alaa e ɗum ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kala ko yettanoo Allah, ɓeydaama yetteede Allah, fa lillahi alhamdu. So tawi ndee ɗoo jonnde jooɗaama, naamndaama hono jooɗanaare ɗum, kawisa alaa e ɗum ɗon. Alhamdulillah. Min njetti Allah, min mbeltaniima Allah, fa lillahi alhamdu. Emin mbiya mo noon, wa sharri kulli hasidin wa hasida, wa kaydi kulli kaidin wa kaida, wa mufsidin bid dini wal qira'a. Ya rabbana wa mujibi saqawa, wa siqtu billahi wa bil kitabi, wa bil nabi al mustafa al awwabi. Ad'u bi bismillahi wal masani, wa ayatal kursiyyi dhil ma'ani, wa suratil ikhlasi dhit tamjidi, wa faza man mata ma'a tawhidi. Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadha qawli, astaghfirullaha li wa lakum, akhukum fillahi, lillahi wa billahi, ko goonga. Siré Ousmane Ly, fi qaryatina wa qaryatikum Baguli. Machallah. Seydi Ly, min mbeltiima. DJ, merci DJ. Merci kadi Ceerno Siré. Machallah, min mbeltiima kadi, juulɓe fof mbeltiima. Yo Allah yewtire moƴƴere. Caggal ɗum kadi Allah addani en Cheikh Oumar Anne, gawlo nelaaɗo Allah, en mbiya mo bisimilla. Wondude e Ceerno Bocara Kelli, en mbiya mo bisimilla. Ɗon kadi Ceerno Hammad, machallah, ko fof min mbi bisimilla. Sherif Mahmoud, min mbima bisimilla, giɗam sehilam, tanum nelaaɗo Allah. Onon fof kuccire, wayi on ndaari nelaaɗo Allah. Alhamdulillah, Sherif Mahmoud haa toon to Magama. Fof en mbi bisimilla. Paaɗen koye e Dumganaaɓe, inchallahu taala. Dumgiyu, bisimilla mooɗon, jimon haa ɓerɗe mon ɓuuɓa, dokken haa 2 heures de temps. Allah. Heddona. Gila ɗum? Allah. Eh, boy. Sooda omo ka bayre noon lammude, sooda omo mo guppa. Eh, sikka. Eh, eh. Allah, Allah, Allah. Ɗum bonni. Woppire. Mbeɗa wayne ɗum. Allah. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. حمدا يدوم ما قد يكون ملك قديم لذي الأنام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم لذي الأنام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. خير السلام من ذي السلام على إمام ختم النظام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. خير السلام من ذي السلام على إمام ختم النظام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. خير السلام من ذي السلام على إمام ختم النظام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. صلى مجيبي على حبيبي ماحي الذنوب نجل الكرام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. رضا الوهاب على الصحاب صافي الثياب على دوام. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. إليك ربي حاجة قلبي فكن ملبي يا من قوامي. يا مالكي بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام. كاحتياج في كل حاجة فكن أمامي يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام يا من أنادي يوم المعاد كل بهادي قبل تمام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام في حق هادي حقق مرادي كسر أيادي بلا انفصام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام يا ذا الوجود كسر بجودي يوم الوفود حسن مقامي يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام يسر برفدي يا ربي حمدي وصن بقصدي عن الملام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام يا من يداه بسط جداه فيض يراه كل الأنام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام وبالوجيه وتابعيه أجر وجوهي كيد اللئام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام يا ذا سيادة هب لي إرادة وكن وقاية من الدرام يا مالك بلا شريك هب لي سلوكي سبل السلام حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Ceerno Cheikh wi حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Ceerno Cheikh wi يا ذا السيادة هب لي إرادة وكن وقاية من الدرام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Ceerno Cheikh wi إليك آوي لدى المساوي فكن مداوي رب السلام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Ceerno wi رب القلوب هب لي السلوم يوم العدو عن كل ذام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Cheikh wi يا من يجازي يوم البراز هب لي مفازي يوم احترام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Cheikh wi أغث عزيز يوم الحزيز وكن مجيزي وقت الدوام. حمدا يدوم ما قد يقوم ملكا قديم لذي الأنام. Ceerno wi يا ذا الصلاح هب لي فلاحي وكن Mo maayi kullal asami. Hamdan yadumu ma qad yaqumu mulkun qadimun islam. Ceerno wi rabbal madihi wa sarra fatihi wa kun murihi yawmal hisab. Hamdan yadumu ma qad yaqumu mulkun qadimun islam. Cheikh wi ya man yuhitu ilman basidu. Aya maliki bila shariki, hali suluki bila salami. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamina. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamina. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamina. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Wajaba shukru alaina mada lillahi da. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Tala al badru alaina bi saniyatil wada. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Tala al badru alaina bi saniyatil wada. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Ayyuhal mab'us fina jita bil amril muna. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Salli ya rabbi alayhi mada lillahi da. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Anta shamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nur. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Anta wallahi Muhammad, anta miftahus surur. Arsalaka mawla mawali rahmatan lil alamin. Salamin aminina bi salamin aminina bi salamin aminina bi salamin aminina. Ayyo, bi salamin aminina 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 bi salamin aminina. Lillahi daimana, lillahi daimana, lillahi daimana, lillahi daimana, lillahi daimana, lillahi daimana, lillahi daimana. Kare beltoɗen ɗo, kare beltoɗen ɗo, kare nayoɗen ɗo, kare nayoɗen ɗo, kare nayoɗen ɗo. Lika Saybanaɓe, lika Saybanaɓe, ko beltoɗen ɗo, ko beltoɗen ɗo, ko nayoɗen ɗo, ko nayoɗen ɗo. Amadou Seydou Mada. ألا ألا إنه ذل ولهب ومنهل. ألا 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 إنه ذل ولهب ومنهل. ألا إنه ذل، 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 ألا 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 إنه ذل، ألا إنه ذل. حمدا لمن قد سقانا من كأس شوق التجاني، وصليا يا إلهي.